I'm gonna make you mine.
ينادي لدالي سارة بيد سارة بيد بيد كمبتر غادي تكان ورنجاي جماجي ما كايتي مسا يريا يري ما يميو سلام عليما سلام عليك بينا بينا تاني تلالي بيدات جمالي بولي بل سمو الله بيد بني يا بني kusmali bet ngari ngawan non di hakuli kawde kawari ngawra non e tol joje mol joj ngari non ndoro galle alla gumbo erasin ma wonyo wonyo yo je mama dubet ngari side nyoni nyalan jadi do yo eliman don eliman hayo siba wul siba baroni bi baroni kayne to am kayen مليونون كاكالي دليمان يوم ما يورو فابا يلا دفل في دهاجي تيفا وقالي داني دلان دبا ديمو يو دبا ديم تاني يو بجيلان او وني تان مما داي مليونون مليون مليون جيو جيو اليو مني جيب غم جومي لي فولي سوكا يلا جنو مرنم كالي مليين بات يا إلى الله تعالى جمال بولي مل سمو الله مر أولي نار يا من رامر قيمال قولي من يا أني واني أبو قي مني يا رسول غم بوري ياني كم على جنون قرنم قولي مجين بات يا إلى الله غاري مولي نارك بنا موسى أبو غري جمال aliyo ya dama jangay di ali maram jewle wali maram lew tan ali maram demndule ba hore kajel jomwaj luwale gale bama luwale gale bama nyane ngo faygal jemayo jew hay ngay donga tikay jefe e jaye ne mo ele benda musa bukali yere di musamwa komu dikke tag dikke rag dikke jaltad ali penda may mu penda penda musa bukari yere tebe changa giri ali maram teew o dem bona duori burunja kuba tebe salima ma jorori sima nyoro golo mu bi te nyaale de dem fanay lor galle allah tebe dare jempe ko jempe ju wam tu ni dal koy lon jalsa di sey oya lu gere lu wingel yo dan jalsa be mirere di baba nyaay ango mbani otan baba sale atame amaru khalid kay wande amaru khalid wande amaru khalid kay mo ari mi al san kay mo yene mbal be jangay diri ali maram te na ali maram jamba dare jam jamba di mario ma de jangwa diri sayne tabiru tono wolio maliga sale sar gile ngari ay ngay dog jodi yo dagal di yel sar ben tenye tono du minjula ngala dal da tama no be galle mama ngar na di mar mari jango dir ari ma tay di kajara gay wala di mar mari jango dir mal me galle mama ben gay nono di galle bo gala sama ngar na musa bo gala jamma jamma kew limu takani bo ka samma nyali jage yo tun gele liman ala mo joro ki yeri mayam de mi alan kanga tan ali penna may muru penno penno go penna musa bukari yele yedi man samwa ngare jade yo to di di marchede chede penna musa
bukari yare ni mazawa nyali ma gendar geji ko mayela gendar geji ko forne kulisudi tendo musa bukari o tendo musa bukari yare ni mazawa o tendo musa bukari kanga vino tabu wani tabu nafan o tendo musa bukari yare ni mazawa ngarme yo changai ngare jete pendo musa bukari hamidin musa kamama hamani musa yara musa fari musa amnara musa yumbu musa idik musa maimun musa maira musa o pendo musa bukari tukla jimna mangale ngara ko baari allah ala mo yoro ti yari ma ندم حال سرقلة تماي موسى قدم ويا لدا أنا جاي مايو بند موسى أنا جاي غوما يا مملك بند موسى بكاري تونغولا غورا تونغيرة بجند بارعاي تمال تونغيرة كيفا جولي بار كابولي غاب بند موسى بكاري جاي نورو قال الله أو بند موسى بكاري ولساره غرناي هوري فانا موسى غرايه فايد وانتي ميمون موسى فانا روك على مجرد يجري معي فانا موسى انغرى كويلان جانجي فانا موسى يجيني جوري فرد كويلي وفي لايسر ورورو يجيني جوري سمو فانا ميمون موسى فانا موسى وينامي اي وانت بباران دابا توباك ما دباربي فانا موسى على مجرد كيري ماي ديني على ميمون كيان وقدان ديلي نجوي نجوانو ديلي نجوي عباس موسى عباس سليماني محمد موسى بوكري ميمي موسى بوكري سار يرو ادين سمبي موسى تير كو كانكو جيبيني سليماني محمد موسى بوكري سليمان محمد موسى بوكري جيبيني عباس عباس جيبيني مين اورو كالو ري ko non bagime e samba o do kalodo en ton non biar mami ko tiaka wawma ndiam tiaka wawma newa pelafo petafo fofi yanke makayo makay fokipo nemba nema alla tayma annabi alla tayma sangari mutimina o penda muza bukari o penda muza bukari a gandal ke gede teji or ngatelen hen hakki gandal ke gede teji dum gandumi ni gandirimi ko gandumi ko do hay tem sere kala mbe jutaani ko tem iliman bukate tem mbe jutaani dimas ko kongol nyawrango diwan sam lej sam lej sam ko diwan nyor hetere lej ni worani ni hen wi dimas ko don du ummi kala ni kala ndappa hadi yoto won kala ganaani yimbe fof goddum ko dum wona hunde fettoon dimas ko don dimatummi biita do ba gunna fa ido resdon debbo balede ni wi bisimo be dengi albab awladi be lay won dat enas e way e or kala ndappa kala ni dat day makam bum dat day borwal bum makam day badam borwal e sangal borwal e hedel borwal hedel den lig hedel on den gedal lig den gawro gedal e tengal gedal e mari gedal gawro gedal mo yala du je tengal gedal jin ko li tengal am kalto mari gedal on den sin mari moy mari de debbe mari adde mari pade mari pade mari so gura fayar ben bongo so bi labba so bi gatto so mai kala gedal den bongo day malala bongo day yettum malala hamme yettum sire yettum besi yettum mamum yettum kayin yettum hala en yettum e bukar yettum o hola day gogo hola eleyi hola o day di hola e tukki hola di day simbo di ari di tukki yotum o day kude be kani o day bukar kude be dem kude bukar day hamel bukar jala bukar sey bukar dem bukar toy bukar sey bukar dim bukar sey vitel man bukar kan mi ko ro tem da ini yayi ko non baade di ro ko ni ko ro tem da tan kala ni sey ala mo dimas ki yefe alhamdulillahi rabbil alamin
bandirabe tudde timat Allah jarama on jarama biyam char Muhammad manda hadon Ahmad ma manda hadon kan Allah jarama a jarama an gartina do hunene wana burde darnde wadi gartina da hunene wana burde jibinande wadi dar gartina da hunene wana hewde jawdi wadi gartina da hunene wana manda hadoni waawde yimɓe watma ardineede huure nde ko tuddude mat fof renndi hawri ndoneɗaa ɗumen ɓe ngardinma huunde nde noon yo Allah hokke mande ɗe jogoriɗaa huunde nde aaɗo Allah hannuno fof hannu ɗoon ndee ɗo jonde e ndee ɗo huunde so tawiima nde waɗaama ɗo ko huunde fonde waɗeede ɗum eeyi yimɓe sona kaala yo kaaldu goonga ala ko ɓuri en tarikh ala ko faddi en tarikh ala mande bismillahi rrahmani rrahim bandiraɓe mi salmini on mi juurima on onon foof mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu meɗe ñaagi on yaafuya seeɗa hayso ko minitaji tati nde wonno enen fuutankooɓe en keewaani majjinde geɗal yimɓe noon Allah sifori en harmiiji jeeɗiɗi ɗi ngagguno-ɗen ɗi haa mbiiɗon ɗinɗon harmiiji jeeɗiɗi hay laamɗo men ina tonngi heen ko ɗum waɗi enen pop laamɗo o ɓuraani en wonde fuutanke enen ne en tonngoto e ɗin ɗon mande haa jooni ɗin ɗon harmiiji ɗin aadi timminde aadi ina jeeya heen hade men wattude winndude hade men wattude janngude taarihaaji meeɗen hade men dañde sukaaɓe moƴƴuɓe fulɓe waaɓe no ceernomo docteur Youri Sall en hade men dañɓe ɓeen won reenannooɓe men taarihaaji men wo reenannooɓe en ndimɓe maande haajun golwele men reenannooɓe men ɓinngu moƴƴaagal men e jaamareeɓe men hoɗi ɓeen ɓeen wiyetee ko awluɓe hayso communitaji joyi walla tati ɓe totte ɓe kaala seeɗa nde wonno so mande reenaama haa jooni kamɓe ɓe ngana heen sara holko saabii ɗum o moni montoni saram holko saabii ɗum deftere nde ceerno Moustapha Ahmad winndi e Cheikh Oumar nde ko ɓuri heen heewde walla ko heewi heen ittaako e gawlo biyeteeɗo Abdoul Ata Seck e ceerno Moustapha e hoore mum woni ɗum ɗum noon awluɓe kala ko ngari e ndeer Fouta ene jogii heen geɗal aan gawlo noon wiyaani yaawi Cheikh Oumar hannde jogiiɗo baaba fof jogii yumma min hay gooto ɓuraani kam Ilmane Boubacar hay gooto ɓuraani kam e Hammet Diouɗo kan mo jogiiɗo baaba fof jogoo yumma hannde ngirmi ko kaalaa honi Ilmane Boubacar honi ceerno mande hajun Hammet Diouɗo